Wowli ka o yaari wo ɓen na a Kajjatu ko oɗo ko ɓeyngu ma o nayi ko ɓeyngu an jakka kanko mo wolde lan ko boni ley. A oɗo yalti juuɗe kono so o ari o jalana lan. Après miñan makko e makko halde jooni yo ɓe waɗan ko boni. Yo ɓe waɗan ko boni, c'est-à-dire yo ɓe geran, ɓe feetina lan. Hannden kadi tawa mi alaa e sago am. Miɗo waawi kadi hollude naseele ɗe mi nanngidi mo ɗen e mum, e talki, Kono ko gorko o waɗi mo ko o yii ɗo, o yii ko Est-ce que ɓe kuppata live on jang Aïcha si ɓe yii ɗum ɗo, ɓay ko violent? Non, non, abbo, mi yaawinay woni. Ok. Vas-y. A waawi accude oɗo ma oɗo, ɗum ɗo ko jandi waɗaandi ni woni ko e ngalla. On yii sa e dépression ko o heɓi ko? On yii situation makko on? On yii hay sukundu makko dow fembino. On yii o change complètement. Vas-y, continue. E woni ɗon hannden kadi miñan makko e ni min la waawi waɗde affaire o. C'est simple, hara ñakkintinaaki. E min miɗo anndi waɗayɓe ko waɗata kon, o fermay hunnduko makko kon, o muta réseaux sociaux, ɗanninen fii makko à vie. Kanko Daouda Balde wonɗo États-Unis on. Mo jombi wiyeteeɗo Ramtullaay, si mi fenu, yi annduɓe ɓen no anndi mo. O cukkii lan, o cukkii dewgal lan ngal. Ñannde goo o noddi lan 0 heure, o yenni lan neene baaba miñan makko. Miñan makko, jiwo e gorko, ɓe fopu maɓɓe, ɓe cincay lan, ɓe yenna lan, ɓe aybina lan, alaa ko ɓe accirta lan, ɓe gera lan karamo ko ɓe jonna koto maɓɓe naseele ɗen o adda. O mélange ka ndiyan an, o yarna lan. Ko mi nawnunoo mi yehi Dakar, ɓe waɗi prise de sang on, ɓe ndaari, ɓe tawi ɓen ni wo si tawi woni mi drogotaako, min ni hii mi drogotaako. Ɓen ni awa ɓe yii drogue ka ɓanndu am, biro am fesi. Ok, min ni mi anndaa konto ɗum ɗon iwri, ɓen ni awa ɓe yii ɗum ɗon nder ton. Neene an Jaara kadi no waawi témoignude, mi ƴettataa ɗum ɗo mi wowla tun pour ne rien. Après hannden kadi neenan inni Kadijatu, min ni na, ɓen ni ɗum ɗo faalaama men aaninde. C'est que ñande be ñande ko haala hesa woni yaltude. Ko honno wonirta an a debbo o piiji ɗon no naati ka nder ƴiiƴam ma? Mi anndiraano ma ɗum ɗo, ɓen ni neene an laaɓanan. Ko min heɓu ma. Si tawi a waɗay ta suuɗo lan, billahi wallahi min ni neene. Mi anndaano ɗum ɗo retrouvori ka nder ƴiiƴam an. Après debbo on naɓi ɓe ka sera, inni ɓernde makko nden. C'est que si o jonnaaka lekki inneteeki bisoprolol, o waɗay arrêt cardiaque. Ok. Ɓen ni o waɗay arrêt cardiaque parce que ɓernde makko nden no ɓuuyi, no ɓuri normal ka duwaa ɗon. Ɓe inni ɗum ɗo si ɓuuyiri ni, soit ɓernde makko nden laacay ou bien o waɗay arrêt. Nenan inni e awa si tawi ɗo waawi lan mo wonande sabu, walle lan, ɓen ni naɓe mo ka cardiologue jon, ɓe naɓi lan ton, ɓe jonni lan. Ko hadduɓe ɓe demoni koy koy, adde keerji ɗin, keerji ɗin fi Yalla. Ɓe jonni lan calmant. Fuɗɗi hayfude seeɗa, mais tawi mi ɗaanotaako muusen ndin. Muuse, mi muuseteno, mi wulla, au fait, mi siika, jemma on peeto hara lan siikude, faale ɗoyngol ngol, tawi mi sikkay ko goɗɗum woni lan ƴakkude ka nder hoore an ngal ɗoyngol ngol, hara no fatude. Après woni ɗon haa nenan inni Kadijatu ɓayna ya maayiran ɗo, jooni accu ma en hôtel Lagine, wontiren ton taw. Parce que ɗum ɗo nde nawnaare maa ɗo ka yawɗe wo hiɓe wowlude goɗɗum ko tata ɓen na, no nandi e souci, no nandi e wona ɗo ñammineede piiji ɗi haana, c'est que piiji ɗin ɗuuɗi, mi alaa anndude jooni ko honto iwri. Après hannden kadi min mi arti ka Conakry, laati hannden kadi fo haldi fotti ɗum ɗo, yo tore Allah quoi, yo waɗe torunde Allah jooni. Ɓay alaa ndikkude. Ɓe anndaa konto woni iwrude o nambara ɗo. Kamɓe ɓe sikkaano goɗɗo no waawi heɓude o problème ɗo, okka goɗɗo ɓiɗɗo ma, o naɓa o huuwa mo ɗi piiji ɗo fop. Artirana ma nawnuɗo wonɗo e feetude. Après ñande gore ɓay woni ɗo, woni ɗo, woni ɗon, haa min ni neene, ko ko moni tilfaade ɗo, mi ronki, mi arti, mi tawi ɓiɓɓe am ɓen. Parce que woɓɓe no ende miɗo mélange de fait avec. Mi yewtay woni yeru faamu an ngu. Mi waawata structurude ko feƴƴi 16 ans. Si on faami, faame. Si on faamaali, je suis désolée. Honno wiyantee lan, ɓay min mi ke mi arti haa in tawi relation on haa in o alaa sansude. Mi ɓurtay tun woni ɓittagol. Ko on tuma non Alajji Julde ari e an, woni haa ñande gore ɓay mi yehi ka makko une fois kan kadi o ari Belgique o luwi hôtel. Ko ɗin vidéoji yiyoton ɗo miɗo wondi e makko. Parce que o waawataano arude ka an, kono kadi ko fii dewgal sunna e farilla. Mais no mi faamiri non ko ex-mari an, jon seke e makko wontidi. Fii wo yo ɓe heɓu, honno wiyantee lan, preuve, fii no ɓe, ɓay ɓe etike yo mi nawnu, mi feeta, mi feetaali, mi maayaali. Juutay tun woni himo ƴamude, mo ƴami debbo. Miññiraawo kadi wi'eteeɗo Alseeni ɗo, on kadi sali mo okkude, okki soosoojo. Hari ko fii yo mi yaltine ka suudu, o hetta suudu ndun, o wona ton, min mi yalta, mais yaawaali fii. Ɓenni jooni. Kajjatu, iɗo woni e procédure ni fii seedugol ka. Ihi, han jooni. Donc, ex makko ɗaɓɓay woni preuve ji contre makko, kanko fii no oɗo heɓira e tort côté tort, lan mi perda fow. Non seulement o feetiniino lan ga, non seulement kadi o heɓa preuve fii no mi perdira kadi biyenji ɗin. Ta mi heɓata ko mi ñaama, ko mi ñawndora, wo mi servay exemple kala debbo pullo wonɗo ɗo, hara kala faaleteeɗo dogugol sorto, annditay fii an, heƴa ɗo wona ɗon, hara hannden kadi yaltaali ka dewgal mum. Hay si no wareede. Wo si o gaynidii an, mi jannay aduna on fow hannden kadi, ma fow janngay e an. Min ni gasi Allahu, mi fawike Allahu subhanahu wa taala on. Après hannden kadi Alaji non fuɗɗi hannden kadi ɗaɓɓirgol lan balndi sifa ɗin piiji, ɓay mi jaɓaali. Hannden kadi woniri non, woniri non, woniri non, mais meɗen wowtondiri. Min naa ɗo mi anndi Alajji, Alajji Julde. O wallii lan au début. Mi hoolike mo, mi suusii mo, mi ɓadike mo. Goɗɗo si ɓadike ma, o heɓay preuve. Ndaaru naa mi woni filmude goɗɗum ɗum. On faamude, après Alajji Julde kadi fuɗɗii lan yennude, des fois fuɗɗii lan agressude, des fois o menace lan. Min ni mo écoute, mi waawataa iwde relation toxique, mi yaha kadi e toxique. Min Alajji Julde, jooni accu mi nodda jaja ma, mi haalana mo, min fii ngal dewgal ɗo mi ronki. Mi acciri ni, mi noddi jaja makko, jaja makko fuɗɗi kañum kadi mettinde. Écoute, Alajji mo ƴami wono bonude. Alajji mo ƴami wono bonde, an kadi o ɓadike ma fuɗɗi bonde. Min ni mais écoute jaja, si tawi woni mo ƴami wono bonde, darte Alajji. Alajji Julde jombi mi, mi gila vogi, ɓiɗɗo ex ministre jogo Alpha Condé. O seedidi on, o ƴetti finkaari jaka apparemment o felloyi ka ɓe, min mi annda. Ɗum ɗon feƴƴi, o jombi wo jiwo kadi inneteeɗo Jeenabu Sow, douanière jo kadi. On ɗon kadi ɓe seedi. Min ni min kadi si men seedi, haray kaka Alla iwri yo muññitor ɗum ɗon o terto lan, parce que mi ronki sonja on. Haa ñande goore non o ƴetti lan, o nangi lan, o banti lan, o ƴetti ndin finkaari, o tuggi lan ɗo. O inni wo mi enregistre vidéo, min na ko fii worɓe woni men waddude. Ko on jama on fof won lan hibbirde ɗo. Fii no faamira. On ɗon hari na e sago am, ndaare gite an ɗen, lan waɗini lan yoomi, lan désespéré, lan toraade à l'aide, mais o waawata faamude. O nanay kadi hito Alajji Julde ley ɗon, ko wonno innude si wattiino. Min mi nani hito ɗum, hari miɗo nande nder ɗon. Ok. O tuggi lan, o inni enregistre, mi enregistre gooto, o inni o convaincaaki, o fuɗɗiti kadi. O inni wo enregistre. Mi enregistre kadi on vidéo ɗon, o inni welaali mo, o inni a innay ko fii worɓe, fii ñande kala, min ni tawan hôtel nokkel ma ne, o l'heure ɗo a taway lan, parce que sina min na mi balance, ɗa anndi ɗa mari ex famille, ex belle famille, ɗa mari ex jo, ɗa mari famille, ɗa mari communauté, ka ɓe yii ɗum ɗo wo, ɓe hibbete, hara jombetaake, min kadi ɓay mi heɓaali ma, mi ronku heɓude ɓeengu, hara en fof men en foti perda, mi perda. Min ni mo, mais écoute Alajji Julde, ko a wolla waɗude ɗum ɗo? Min ni an kadi meilleur ami an d'enfance woni la yiltitanaade. On ni hi, hi, mi teyi pas. Min ni ok, problème alaa, si tawi ko ɗum ɗon dandata la wonkiiki, mi woolay. Après mi wooli vidéo on, haa mi gayni, o ƴetti, o wippiti téléphone on, o enregistré. O ɗumanni, o inni yo yaltu tun, mi sooƴi. Après yimɓe ɓe mooɓi e hoore am, ɓe jokkiti mo, mais ɓe hendaaki mo. Ɗon faamude, mais police on tawi yi'i, o yaltini lan ƴiiƴan, o barmini lan, tawi oto makko on, sac makko on no ka nder oto, o dogi, o acci sac makko ni, mi lan jogiti ɗon sac makko conci, si ko fenaande o wowli fii makko ka live ji. Après ɓe ari ɓe yii lan, ɓe yii ƴiiƴan ɗan, o jatti lan téléphone on kadi, o inni ex ma inni yo mi jattu téléphone ma on, mi yaada e mum, fii kala preuve mo jogitiɗaa fii ka justice e ka ɗuma, fii yo foppu bonu. Ko yejjiti tawi lan mari iCloud. iCloud ko huunde ko tata iPhone a reliyay, sa connectike tun a hettitay données ji ma ɗin fop. Après police on ari ƴetti lan, yii ƴiiƴan ɗan, ɓe inni jooni écoute, ko ma waɗa plainte. Ɓe inni hay si ko moodi ma, hay si ko ex ma, hay si ko hombo tigi de a protésata, menen ko loi o rewneteɗo. Ɓe yehi ka hôtel kadi, ɓe ndaari, ɓe lanndi si tawi ko ɗon o loosuno. Ɓe inni oui, bien sûr, ko ɗon o loosuno. Parce que min hari na ton mi wonno. Après ɓe ƴetti coordonnées ji makko ɗin fop, ɓe inni ko ma mi porta. Min ni o mi faalaaka, ɓe inni o, a yalti ƴiiƴan, parce que meɗen waɗde patrouille, meɗen ɗaɓɓitude mo. E o ville ɗo fof, si mi yii mo, men nanngay mo. Min ni ok, ɓe lanndi mo mari laɓi, min ni hii, hii, o inni o wariray lan kadi laɓi kin. Ɓe inni mo mari aala, ɗum ko ɗum ɗa o, min ni hii, hii. Après ɓe inni ok, problème alaa. Mi ari, hannden kadi ɓe inni kadi mi yaw ka docteur jon, docteur jon waɗi constat, o windi fof, o inni oui barme tel e tel e tel, o windani lan radio kadi fii anndugol, parce que o uttino lan haa mi foppan mi yalti ƴiiƴam. Après ɓe ƴetti ɗum ɗon fof ɓe ɗumanni, ɓe naadi ka système mi jooɗi. Mi arti kadi Alaji Julde a continué de me harceler kadi. Innugol lan fotten nokkel mani. O nodda miñan an gorko on, o harcela mo. O naɓana mo piiji, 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 piiji ko goɗɗo anndaa. Piiji yennoreeji, hoyreeji. O immina, o inna bandi no arande men hannde ɓe hirsay men, ɓe waray men. Après nde wootere o maƴi tun o inni min e ex ma meɗen yewtude, tawi o bewi pandi quoi. O weltike, o wowli, o inni hay min e ex ma meɗen wowlude, lan jogiti numéro makko, lan jogiti hay ko men wowli vocal. Wowlude ka vidéo makko, o inni, ka vidéo makko, o inni wo si goɗɗo no faala numéro de téléphone ex ma, wo jonnay on tigi, wo Jooni non ko min jonnata mo ɗum, ko on no heɓi. Non, non, o wowli kanko ka vidéo e makko, min mo mi jenti, o inni wo si goɗɗo no faala yewtudude ex moodi ma, o inni mo jogii numéro on gorko ɗon quoi. Ɗum non ko kanko wowli, ko ka vidéo makko mi nani. Anndaa ɗum ko goonga. Ok, awa ko ɗum min ni, o inni wo kanko e ex an hiɓe woni en relation. Min ni e, min ni jaka, ko ɗum ɗo jooni an a, o inni la wo si mi jonnaali mo mbuuɗi, wo 15 000 euros, wo o balansay lan jogiti vocaux ji ɗin ka won lan ƴantude mbuuɗi. Sa yi ɗum fof mi araali mi wowli, parce que min lan hooli sariya leydi ndin ɗo waɗay golle mum ɗen. Ɗon faamude, min ni jooni gasi ɓay ko piiji ɗi divulguetaake non, yo mi deƴƴu mi sela. Min mi faalananooka mo problème, kono kanko mo faalana lan toujours problème. O inna lan ɗa anndi ko honɗum, min ni mi annda, o inni mi bonnay ngurdam ma ɗan. Mi bonnay ngurdam ma ɗan. Mi hendike hay ka hakkunde koyɗe ma udditi. Mi naɓay, min ni e, min ni ko honto ittuɗaa ɗum? O inni ha, huunde a annda aaden bettijo. Ko vocal o addan ma ɗum? Oui, miɗo jogitii ɗo kadi. Jogi ɗo vocal gooto, ɗa waawi lan mo addande? Oui, oui. Lan jogitii ɗo. Mais ko yo téléphone am mo mi woni wolde ɗo. Mais mi naɓante fof. Mi naɓante audio ji ɗin, vidéo ji ɗin, ko addi kon o menace la. Min e ex am e yaw juma ñande julde ka laamu, ka ñaawetee ton. Artugol lan Alaji Julde addani lan vidéo on. O inni Kajjatu, allo, ça va? Min ni ça va. O inni ɗa anndi fii ma haa jooni no ka ɓernde an. Min ni fii honno? O inni ay mi tatuyike tatouage keso. Mo waɗi ɗo liyori, oo ɗo ko keso. O inni ko fii ma non, ko a woni rose ji ɗin tati ley. Min ni a moodi Alaji Julde acciren ni parce que laamu ngun ɓisike entre men. Selan. O inni a waɗa anndi ko waɗata. O inni hannde a juwete. Min ni fii honno? O addi a vue unique ka WhatsApp quoi, sa udditi tun a ɗumannoto. O addi ni photo ni ñaako teepuno lan ka oto ko mi wonno, ko wonno lan wowlinde yo min ko worɓe woni men waddude. Après o inni wo ko ɗum ɗon taw mi woni bugaade. Qu'est-ce que tu en dis? E welditay ka mi balance. Min ni mais si tawi ko ɗum ɗon randata ma plaisir, haray mi alaa choix. Si ko sago an non a accano lan tooñugol. O inni awa lan jogiti baaba ɗum ɗon kadi. Awa ɗum ɗon non si mi acciti TikTok fof dimboto. Min ni a bon, o inni min ni accitan mi waalo. Ɗa anndi mi yiɗa stress o, mi susta kadi insomnie o lan haɗa e hiirugol. Mi yehi mi waalo, mi fawi e Allah, mi naati mi waali. On tuma Hasso noddi lan, o inni sista Kajjatu tanti, mi yii inneteeɗo Alaji no woola fii mon réseaux sociaux. Min ni a c'est-à-dire? O inni e on ɗon ɗo ko annduɗon, haray so on waaway kalmude ka haala ɗo, kalme ka, parce que c'est très grave. Min le lan anndi ko feƴƴinɗon kon ka dewgal mon. On foddaay ɗum ɗo nii nii. Min ni ok, problème alaa, min ni selu ɗon ko faalaaɗo lan borrude. Mais hari Alaji Julde créé compte wiyetee kun Ceerno. O naadiri ɗon on vidéo mo teepini mi, o inni yo mi innu ko worɓe woni men waddude. Après o yiidi e Soni, Soni ƴetti vidéo on, ko Soni naadi mo, hiɓe innde wo ko min moodi ton noddan. Annda si ɗon nande lan, goɗɗo no naatude. Nande ma. Ok. Si tawi wonɗo lan ndaarde wota noddan nii nii, fii Allah hewtan Nabiijo, mi tuubanii on fii Allah ton noddan few nii nii, parce que no woodi ko aanini lan nii nii, hara na nootagol appel ji quoi. Continue, donc ça veut dire ɗi vidéo ji ma yaltuɗi ɗo, won ko Alaji yaltini ɗi ka ko ex moodi ma? O vidéo ka mi inni ɗon, ko enregistré ni lan ɗon, yo mi innu ko fii worɓe woni men waddude, fii yo nane ko mi aaden ɗuuɗuɗo gite, ko mi bandiijo, ko mi haylotooɗo fii bonnugol lan innde, bonna lan jamaanu. Honno wiyantee lan? Ko on ɗon o naadiri e compte goo, o wiyeteeɗo Ceerno. Ni on ɗon vidéo, merci. Mo ari han Belgique. Ko fii Ok. Ko on ɗon vidéo o naadiri fake compte wiyetee kun Ceerno. Après nane ko ni waɗi pause, waɗi pause. O yi o vidéo ɗo. Jente nani. On nanay hito finkaari ndi. O mi répéti à chaque fois, ça fait une semaine meɗen girdude fii on cas ɗo. Mais Kiba ɗo mi prometi mo min ni ɗum ɗo mi répétata hannden kadi. Min haldi min fotti ɗum ɗon hannden kadi wattata hara mi jonni si watti hara min ni ta yafano lam. Hara min ni ta yafano lam. Ko an anndi hannden. Haray min ni haray ta yaafo ko an anndi ko mi waɗata. Mi tuubaniima fii Allah accana. Mi tuubani Allah, mi tuubaniima accana. Mi jogitike koyɗe ma ɗe, mi juuɓi fii neene ma e bamɓe ma. Accana. Mi fillitataako. Himo suuɗi takko ɗon, mo suuɗi takko ɗon. Non, déjà voix makko on ko leydi Porto wonɗe. O vidéo ɗo no waawi mo ukkude.